amabaramu amradis bi magal ɗon gaɗa ganduɗa ɗo ko letaro ko jaafo ɗon to woni ɗo ganduɗa hono wiite numéro téléphone makko nani de ko bihi kasfu gammi wiite bihi kasfu gammi ajili summa ajili bihi yanjili hammi o yuɗiradu asili bihi naylu suuli jaawo huddahmu saamili dalilul baraya wahwa hibbi wa kafili safi hum wonnaɗo binnuri tuhmadi sam harusin ɗum ɗo woni ko ɓiika o notortono on wiyete sara sam harusin woni numéro téléphone hakkude e Cheikh Oumar eyyi bi kasfu gammi ajili summa ajili bihi yanjili hammi mo yuɗiradu asili bihi naylu suuli jaawo huddahmu saamili dalilul baraya wahwa hibbi wa kafili safi hum wonnaɗo binnuri tuhmadi o haalata e Cheikh Oumar kanko sara omo jeeɗiɓiri leydi Cheikh Oumar dow no waɗɗe puccu tal yimɓe fof gotum kay won toñaɗo eyyi eyyo yimɓe mona gotum jipporeda min ɗiɓatma gandano e gonga eyyi ho Mamadou Mayam mi nani wiyede walla min e windiyankoɓe hono amen min nani windoɓe bindi ɓe paamani famɓe e paami yeddoɓe mbino jedda wonde wiyede Cheikh Oumar ne jippotono wuurɓe huto kadi jippo mayde ɗum waɗi hon ndene holto saabu sa nani ɗum no waɗa Allah holli Cheikh Oumar so are guenale omo yi maaɓe moƴƴaɓe omo yi maaɓe letteteɓe ha waɗi saha goto nanta ko aɗa nana joni ɓe mbiya o daɗi har fo daɗi taɓande wona omo noddeɗo woɗɗo notoɗo ɓadi sahi bardi mawu koɗo wuuro mbiyata joom wuuro Allah sara wona ni nanta mbiyam kanko e nder jillu makko o mbara sahi guenale o waala hen tawa mo huccita e maaɓe moƴƴaɓe o weltoro ɗum nani omo ara saha o jippo e wuuro so are guenale ɗe noon Allah hollama maaɓe moƴƴaɓe ɓe waɗi saha goto o are guenale e bawɗalla tawi won gonɗo ɗon ne leeli ɗon jaake lawtaben ko yimɓe malaɓe ɓe ganduɗa ɓe yiide ɓe weeɓani eɓe godi jooɗe aduna men o kono koɓe wirnaɓe kono sifa holno ɓe mbayata sa yi baɗ noon ndenɗa wattawde ko goto e mabɓe kangaɗo fof mo kawruɗa ne wiya ko kangaɗo o woppata comci o ƴattataka so tawi gawri no ruufo wiya ko beele o hoccodo yawta o yiita maaro no ruufo o yiita gawri no ruufo o yaha kanko haaju makko kono noon o nandi ke kangaɗo lawtaɓe keɓe mbirna joni noon kanko Cheikh Oumar o are guenale ɗo tawi hen goto ne leeli ɗon o fellitomo wona ɗon yontere saabu barke lawtabo ke guenale he tan o woni yeehi ha nder jamma woodi ko Allah holliɓe guenale nde o tan wattami haal ɗum so ha paama o woni e guenale o yiye guenale o haalde e mayɓe e nder guenale ɗe kanko Cheikh Oumar Allah hollimo won ɗiɗo nan hen so nangue muti ganduɗa ko duko ha weeta duko ngo noon ko keɗotoɗo sikkata ko duko o yi won hen ɗiɗo ko cuddi jokkoto men jokko e wuuro ha weeta o yi hen yanade wotere ene deeƴi no jiireten ni sa guenale kanko Cheikh Oumar o yi hen yanade wotere gonɗo o toon yuwat gonɗo e serum ko wayno laaɓi on wawla goɗɗo arde ɓiɗɗigal kosam rufay on gulaali ɗi deƴƴa sa nani ɗum wona maaɓe nan kaɓa ha jaaka manaji kono Cheikh Oumar no holle ɗum joni noon ko ɗum jiɗɗen haalde holko adduno ɗum ɓe ganduɗa ɓe sa nani a woni e serum men ko duko nanata ha weeta Cheikh Oumar ari ha faandi ɓe salminima e salminago maaɓe ɓe calmiti wiɓe onon barkono malaɓe ɓe mbiya andata sirra men saabu an aɗa foofa e hendu aduna minen komin yimɓe hanti ganduɗa barzak yaltu aduna haalaji eyo a wawa andude ko woni ga o wi mbo ganduɗa o jeeyi aduna o jeeyi laakara o tagui tagimi kanko waɗi wirnitama yen jindiri jinmi ko kalnon mais saabi Allah ɓe mbi minen min dukani minen idi ɗo e guenale gonɗe ɗo fof minen idi addeɓe ɗo gorko goto wirti min saabu no way yurmade maaɓe o jooɗe leydi o janggi fati e salatul fati laabi tati o waɗi 49 e goɓɓuɗo ko Allah o sakkinima ɓeɗo maaɓe e maaɓe julɓe fof ɗum min peccata min donki gaynude guilo rewi ɗo ɓuuri duuɓi temedde jeeɗiɗi eyo ɓe ko ɗum kalanno
ɓe pundi jokkoto men jokko e wuro o yi onon mbarkon malaɓe ɓen mbi min kalata o ɓeɓnamiri mon sagal onon hanki ko ni mban ɗon kon ɗiɗo hande nde ɗo yanade yante mon on goni tato ɗum ɗo ko ɗum woni ɓen mbima min kalane sabi Allah minen komin miskineɓe mayɓe o yi hoko woni miskineɓe mayɓe o yi mayɗo mo jibinani mo woppani hay goto e aduna si kesi mayɓe woppuɓe ɓe ɓiɓɓe aduna so juuli gueeƴe mbaɗa sappo e goɓuru walla capanɗe e goɓuru Allah bimin cakkanima mayɓe amen e mayɓe julɓe kala ruhuji amen jaa heɓoyde gueɗe amen wonno mayɓe ɗaɓe dirta o goto jantude amen hande noon omo joguino ɓiɗɗo gorko goto to aduna hoote jomum hanki o yante fedde amen o wonti miskina ɗum woni jiiɗa hande min timmitata mbaɗa omo ni ka jippime guenaɗe Cheikh Oumar yi ɗum nani mo ganduɗa o jogoto ko wayno laaɓi yuwo keediji mum o ɗum ɗo fof wona maɓe ummitima no cippirde wona noon nanirton de ko sirru Allah Cheikh Oumar no holle hen goto so joguima ko way kono laaɓi yuwi keediji mum Abou Diop gulal ɗi keewa goɗɗo arana jogui ɓiddugal kosam ɓiɗɗam rufa e makka gulal ɗi natta Cheikh Oumar wi ko mbaɗirton ni ɓe mbi min kalata o wi kalne kam saabi Allah hen goto wi oɗo jowowomi laaɓi ki kanko de min kamnata aduna ɓurmimo doole tan toñmimo gabbimimo to ladde min kam ɓe mbardumimo laɓam min gari ga koɓe toñnoɗo min fawi fittanu makka o tottita laaɓi ki omo yoftoyam ha ummital min yawda yeeso jomiraɗo min kam ɗum woni ko jiiɗa ko jom ɓiddugal kosam ngal wiya anne ko mbaɗirta ni o yi minne komi jeenanoɗo jawdi cettiɓe komi anda nden mi ari gaɗo julɗo Diassa mbiyami kala ɗo yiwa laaɓi ki min addata ɓiddugal kosam mi rufa e makka ha ñalawma janggo mi setto fenadam nde kadi e yeeso jomiraɗo minni komi donkuɗo hen sertude Allah hoddiri ndiyen wetti Cheikh Oumar dawi ɓenni ene waɗi ko wayni ko heewi aɗa wawi rewde oɗo bras kanko ko waddi tan e mayɓe kono oɗo sifa ɗum waɗi wiyede Cheikh Oumar ne jippo e wuurɓe ne jippo e mayɓe yo Abdoul ata ɗo fammima hono ɗen namde tan gartata hande jiɗɗen haalande yimɓeɓe ko hakkude windoɓe e dallinoɓe e yeddoɓe ko kalata e dokkede Allah hokki Cheikh Oumar e dañde hono ma wonde gawlo Cheikh Oumar bawɗo sendude ilfa siki to sammita cengle ɗe jaa banggue koyeɗe jaa banggue condidi heeɓe defe e ñaame dole e jaam gandi man no silli ya juddu hen balɗe amin tawi ɗon nde noon Cheikh Oumar ina wawi ewnade ruhumo suwa taw o jibinede o ewno ɗum on jaabo ha yimɓe nana ɗum sifoto ɗum ɗo fof Abou Diop a jarama ɗum o holliri ɗum ɗo wiyete Sokoto leydi Nigéria ndo ummiti ganduɗa tarabi makke Cheikh Mouhamadoul Ghali addoɓe firu lawol Cheikh Tidiane o arti Sokoto o woni ɗon duuɓi jeeɗiɗi omo jangguina yimɓe omo jangguina jinneji ha ganduɗa o tawi ɗon noon yaɓirore wotere Cheikh Oumar no ari ɗon lawol mum gadunol tawi ɗon biteɗo ganduɗa Cheikh Ousmane Foutiyou Dem omo jogui ɓiye ko no wiye Mouhamadou Bello nden Cheikh Oumar ari ɓennude Cheikh Ousmane Foutiyou Dem Allah hoddiri ganduɗa o haalini ɓiɗɗo o yi ɓiɗɗo o ɗo jahowo koɗam o artat ɗo tar komi hawre ladial o bon fay makka o artat ɗo ko tawmi hoote joomam kono defare nelaɗo Allah dañi kala jiiduɗe makka daɗi e jaygol kala jiɗɗo mo daɗi e jaygol ko nelaɗo Allah définimo ɗum kanko Cheikh Oumar ndo artata ɗo kala mo jikkonduri ƴiƴam kadi tawata ko daɗi min noon ñaaguimami so ari o tawtani miɗo rokkuma debbo ndenden e makka ƴiƴam eɗen jiiɗimo kam eɗen gandi kono sen dokkima debbo o resi kadi ndenden e makka ƴiƴam nden wayini
o arti hawri baba o hono kalnoɗo haala ka Cheikh Ousmane Fodji dem hawre jomum lomti jappere makko ɓi kono wiye Mahamadou Bello nani Mahamadou Bello wi Cheikh Oumar bisimilla ma kono hande tawɗa ɗo ko gueɗe ɗiɗi ñalande babam no bismima no teddinma ñalandam hande mbeɗa teddinma mbeɗa bismima babam wino soko arti ɗo yomi rokkuma debbo e galle amen minne hande komi joom ñalade nani mami rokke hande sohnajo sukaɓe ɓe koɓe ɗiɗo oɗo wiyete ko Ramatullahi aleyka oɗo wiyete ko Hasinatu mana ko mbiɗa ko wiyama omo ewno ruhuji ha noto yimɓe nana mana o jiɗmi haalandema Abou Diop nden o holli Cheikh Oumar ɓiɗɗo debbo biteɗo Hasinatu e ɓiɗɗo debbo biteɗo Ramatullahi aleyka eyyi stop seeɗa toɗɗe jirgue waɗi Abou Diop ɗo woni Zeyni Abidine Tidiane ɗo noon kam alay sago mi nawnoma ɗum yimɓe ɓe ne namno min minen wonɓe ayiɓe seytaɓe ne keewi joom dalilaji en ɓe ne keewi kono ngol ɗo ɓoggol ko ngol tuntuɗa e nder fittande ma e Zeyni Abidine Tidiane ndeysan hay tarat sa gayni Nigéria tan bon min namdoma eɗɗo Tidiani Abou Diop de kalɗa ɗo affaire Nigéria mbiɗaka Cheikh Oumar ne ewnotono ruhu noto ha yimɓe nana no welama neɗɗo nana taw ke defare nelaɗalle Cheikh Tidiani on mana gaddanata mami iwri ganduɗa kota sukaɓe rewɓe ɓe o sakkaɓe oɗo wiyete ko Hasinatu goɗɗo wiyete ko Ramatullahi aleyka duuɓi jeeɗiɗi omo woni ganduɗa e wuuro men wiyete ko Sokoto o wi sukaɓe yo mbaɗe nokku goto hawa heɓe yamirore kankone ko kalfaɗo heew mawni ko biteɗo Alpha Amadou no woni halwara o wi o watta hay hunde sana o wayno Alpha Amadou andi kay reftade jikana ɗum e reftade mawni mum moƴƴi ɗon kanko Cheikh Oumar Foutiyou o windi ɓatake o totti jinne goto jinno ko kañum suttimo wi Cheikh Oumar min ken koreji komi koɗo wiyete jajolol ken bandiraɓe ñande fof dawanmi ko jajolol mi ara mi jangga ɗo e Sokoto mi joftoyo mi ñaltoyo soko mi ñalti mi himɗo mi jangga ɗo mi joftoyo jajolol kodmi jajolol noon ko cangol dewgol e tol e takka galle bamum Cheikh Oumar hono Saydou Antoumani joni noon Cheikh Oumar wimo hono tawruɗa koreji am o koreji ma ne cellinayi jaam sana Alpha mawne de ne yewnuma o wi o itti leetal kanko Cheikh Oumar noon o totti jinne o wi soka yi tottanami Alpha mawnam taw on jooɗima fodde duuɓi sappo e jeetati anda ɗo heedi ñande yi bindi ɗi welti wi ha yo Oumar miñam halwarnaɓe dogi gari e galle cikki Cheikh Oumar koko arti o wi ala ngoɗo jungo ko jungo Oumar miñam aɗa ndimo ganduɗa sa ƴeewi bindu ma heɓ saka min o tawi no waɗa hen Alpha mawnam jiɗmi ko gara mbeɗen yaare ɗo e Sokoto ɓuuri heelude siru Cheikh Tidiane mi heeɓi mi addani leñol ɓaleɓe jiɗmi ko gara tawami ɗo woni yamiroɗo joguimi on nene heeñe tawdemo toon nawani ɗum toon sana artiroydemo jaɓɓa teddina weltina no feewi o yewde mum noon o wi Alpha mawnam enen noon wonko tawɗa ɗo kanko Mahamadou Bello o hono ɓi ko ganduɗa hono ba makko biteɗo Cheikh Ousmane Fodji demo yamirinomo yamirore somi arti ɗo yo rokkam sohnajo ɗum baba o howti e jomum o wi hande ko ñalade makko kanko no watti hen sohnajo goɗɗo ɓe gonɗiɗo o wiyete ko Ramatullahi aleyka oɗo wiyete ko Hasinatu joni noon mbimi minne komi kalfa tawde an woni afa baba beele mi yima ha no mbiɗa foof sonno ko sagam noon ko desa hen goto mi resa hen goto Alpha wi mi resata ɗo a resata ɗo en kotan o tefi Alpha yontere Abou Diop nden o tefi Alpha yontere Alpha jaɓani o wi joni noon jinmi ko naate nder suudu woda ko kollumami sa jaɓani noon woppa kala ko jiinomi refta ma Alpha mawnam Alpha jooɗe lees o wi ɗum yo rumtimo o wi huñ wuttima on huñ wuttimo o janggo tuute jungo makko ñaamo fi Alpha e keeci o wi hasimiyu to alamul dar wa hono data ɗemgal wimo naam Alpha nani kanko nani
an hoɗo gonɗa soka jibinama are aduna hoɗo gonata o wi gonami koɗo wiyete ɗayba noon ko madinatu munawwara ko mbatta toon gilla men nelaɗo Allah e andudeɓe laaɓi taw gonɗi ɗi toon malikiyu sadeliyu hanafiyu e hambaliyu ɗum woni ko kalami mi wonata ganduɗa caggitowo ɗum o wi alfama nam soka risi debbo an jibinto oɗo ruhmo kalten o fi hella wongo Ramatul o wi tijjani ndani nden o wi tijjani ɗemgal kadi wi nam alpha nani kanka do nani hoɗo gonɗa o wi si kesi ganduɗa wonata jikanaɗam ko biteɗo alpha amadou an Cheikh Oumar somi yaade ma jihaji o soka ɓaggi fitelo e haarde gembere a notima nelaɗo Allah on kawriɗo mbino ɗon ɗo mami ɓamtu jihaji o mi fella duuɓi 12 mi jooɗo duuɓi 12 ɓe jeɗaɗa komi mbawi hen habra duuɓi 24 o wi alpha mawnam sa risi an jibinto alpha jaaɓi nde alpha jaaɓi nde andi kay ɗo so wiyama Cheikh Oumar ne ewno ruhuno to ɗo kam rokkimen dalilu nden wayini e hoddir Allah kanka alpha o resi ganduɗa hasinatu o dagde mum tijjani alpha amadou e hasimi alpha amadou jonnoɗo madinatu munawwara on jonno 6 kange ɓe saggiti laabi ɗi nayyi anani kankone o resi ramatullahi aleyka kanko Cheikh Oumar o dagde mum biteɗo nuru ramatullahi aleyka nuru dañi Mouhamadou nuru e Lamine nuru e Fadima nuru e Dieynaba nuru e Habibou nuru e Makki nuru e Alhaji Saydou nuru kankone ko oɗo barko dañe on ndeke noon o haalde ruhu o noddi ha noti namde ɗe keddi ko seeɗa Abdoul Ata Mamadou Mariam namde keddi ko seeɗa eyyi kono noon ɗo kalɗa ɗo kalɗa ɗo oɗo mo kalɗa ɗo Cherif e ko waɗanma ko holno pintanama ɓoggol e holko waɗanma Abou Diop oɗo siri bitere Zeynil Abidine Tidjani Allah hoddiri mbeɗa joginoɗo sifa ko aadi tan mo mbanmi ɓerdam to banggue Allah Alhaji Saydou Nourou Tall kalɗo naati Fouta somi duusiɓe duttortomi ko raw ɗo duusanmiɓe ha raw Sirou Mamadou Habibou so naati leydi somi duusi ɗum duttortomi ko raw kono fode Allah hoddiri nden mi anda Zeynil Abidine Allah hoddiri kanko Sirou Mahamadou Habibou o hoote joomi ko Zeynil Abidine watti arde kañumne mi duusi ɗum ha raw kono noon ha waɗi saha goto o ari galle biteɗo Alhaji Aliou Seyni ɗum ko ɗo e Ndiayam Pendaw ngari mi salmini Demba Jammo o wi wajiɓe oɗo duusowomi ha min certoy raw ari ɗo hande ko ɗo woni ngo wutte ala fo nde duusata kam kanka holi gueɗal makko ɓe ɓeɗo ko awluɓe Cheikh Oumar o wi o haalta ko Cheikh Oumar ɓe mbimo yeyi o wi nodditembo ɓe nodditimi noddu noon ko biteɗo Mamoudou Ly o wi noto Sirif garmi Sirif wimi min noon jinmi ko haalanede haala Cheikh Oumar mbaɗanami banda kalanami haala Cheikh Oumar mbimi Sharif an on nanata pulara mi wawa yewtandema golle Cheikh Oumar taw ke arab somi waɗnima banda hon nanirta haala ka a yahata ha wona min wi 0 minute gartaɗo o taw ganduɗa hoɓɓe ɓe foof ka goten fof hoti galle mum mi woppama ganduɗa suudam mbeɗa fofto garaɗo mbaɗanami banda taw jewtantami Cheikh Oumar garmi nden min wi yonti mbimi joni noon mbeɗa wawi minne mbeɗa ñagama hunde oy ko ɗum woni mbimi mbeɗa haala hunde mi sikka ne fewi taw wonko weñima kala ko bonnumi e haalama anne jaforoɗa saabi Allah o wi wallahi hay hunde a watta ɗo kene mettami saabu kala ko mbaɗɗa ɗo taw ko yidde hakkude men ardima ɗum ɗon noon min jooɗi min puɗɗi Allah addi nga puɗɗirimi ke haala mbimi bo ko fuɗɗode haala men tan onon taniraɓe Cheikh Tidiane
on jettat Cheikhou Oumar no feewi on duwanta Cheikhou Oumar onon taadam Cheikh Tidiane on duwanta Cheikhou Oumar taki mi wiide on duwanta Cheikhou Oumar on kon seernaɓe Cheikhou Oumar caggal Cheikhou Oumar e waaɓe no Cheikhou Oumar e fotɓe no Cheikhou Oumar goto hen fof doole mum e ruuhu mum fof moƴni ɗum ke yidde Cheikh Tidiane so kesi a won Cheikhou Oumar wiyanno hoɗum ko maccuɗo Cheikh Tidiane kañum Cheikhou Oumar wi kañum ko maccuɗo Cheikh Tidiane so ka joguima maccuɗo ma ari lewanima lewre guesa bamma woni toon daasi kooti ɗe duppi ganduɗa jabbi aawi hurnima toon ha coñal yonti duti artire wuuro sokki ha ñande nde heedi banggue ƴetti gawri pelimiri ndi kadi sotti itti kadi saña ko ganduɗa heedini banggue weesi ɗum ha laaɓi itti condi ɗi ganduɗa yerwima ha paari waddi ɗum ganduɗa e laaɓngal addi ha yeeso ma wima ko umme guesa tan nani beela weltatako o yoho kay ɗum Cheikh Oumar waɗani mone lawol Cheikh Tidiane kalɗo rewno Cheikh Tidiane ɓeydima ɗon andede ɓeydima ɗon yiɗede martab mum ɓeydama ɗon famede mbimi Fuutare noon yettat Cheikhou Oumar sabu so ɓaleejo heɓi laawol Cheikh Tidiane dahmitimi hen heɓi suru Cheikh Tidiane ko Allah ne Cheikh Oumar addani men kanko tarbini Cheikh Mouhamadoul Gawlo woni toon duuɓi tati ko tampate toon e ko haaɓate toon somi yiiɗi haalde haala kane yewayni joni juutat kono dalil o heewi ko wadda hen o heeɓi ɗum o addani men hande a yii leydi ndi no fotiri goto fof no muuya yidtanum Cheikh Tidiane kanko nanne ɓerɗe men taw ke yamirore Allah defare nelaɗo Allah ha enen fof ganduɗen fodde Cheikh Tidiane saabu neɗɗo itta hunde ha tiiɗa taw anda fodde majjum joni noon kanko Cheikhou Oumar son jii kalɗo garɗon yimɓeɓe cofta jaɓɓu yaade mon gilɗi min e Cheikh Tidiane koko Cheikhou Oumar haalani yimɓe Cheikh Tidiane ɓuuɗal gongal hen ɗum noon Fouta fof yettat Cheikh Oumar ono noon duwanta Cheikh Oumar kalɗo garɗon yimɓeɓe jaɓɓo mon teddino mon tawɗon wurtankene fewi Fouta hawri ala heeɓiɗa Cheikh Tidiane ko Cheikh Oumar nani ɗum e ɓerɗa men e defare nelaɗo Allah o wimi heɗa seeɗa keeɗimi o wiminne mbeɗa juurma ɗo juurgal gotal mbeɗa sikka meeɗa ɗum juurede ɗum ko ɗum woni o wi tawi ƴiƴi mam ɗam ene laaɓi mbeɗa jiide Cheikh Tidiane komi tanum Cheikh Tidiane keeti e keeti mbeɗa defanima e defare nelaɗo Allah e Cheikhna Amadou Tidiane e barka taaniraɓam ganduɗa heɗɗa hakkudam e Cheikh Tidiane banggue nenam e banggue babam kala ko dañmi aduna e lakara jalla yen ndelɗuɓe defanimama Allahu Akbar jooɗinoɓe tawtarano ɗum ñande hen ko biteɗo Mamadou Alpha Ibrahima ɓi Alpha Ibrahima wanta kanel ene tawa biteɗo Mamoudou Ly ene tawa biteɗo Oumar Ba ganduɗa to Bisawo ene tawa biteɗo ganduɗa Oumar Sy ene tawa mbeɗo min jooɗi ndeɗo jonde ɓen mbi min o wi hay onon handon jalti hen o jamma mo mbalɗen ɗo Allah rokki men ɗum ɗon noon ndeysan Abou Diop Allah addam pentumo ngol ɗo ɓoggol biyetengol Zeynil Abidine Tidiane min ka wiyete Zeynil Abidine Tidiane ibni Seydina Mawlana Qutbu Rabbani Sarif Mouhamadoul Habibou Tidiane ibni Seydina Mawlana Qutbu Rabbani Mahmoudou Tidiane ibni Seydina Mawlana Khawsu Samadani Mouhamadoul Bassirou Tidiane ibni Seydina Mawlana Mouhamadoul Habibou Tidiane woni Mouhamadoul Habib mawɗo ibni Seydina Mawlana Qutbul Maktoum Tajul Arifini Suldani Awliyayi Khawsu Samadani Qutbu Rabbani Qutbu Zaman Sadani wa wasilatina ila rabbina Cheikhna Ahmad Tidiane Sirif radiyallahu ta'ala anhu bun Muhammadu bunil Mukhtar bun Ahmadu bun Muhammadu bun Salum bunil Idi bun Salum bun Ahmadu Alwani bun Ahmadu bun Ali bun Abdullah bun Abbas bun Abdul Jabbar bun Idris Lasgar bun Idris Lakbar bun Isaga bun Zeynil Abidine bun Ahmadu bun Muhammadu bun Abdullah al-Kamil bun Alasan Musanna bun al-Hasan Sibli Alasan Sibli ibn Ali bun Abada Ali Bakar Malla waji kon ko mu Fatimata Zahra filta ka debbo danejo kono non wana ko danejo haala don malla don ko kanka Fatimata bint ko debbo mbiyita ella o wiya debbo danejo on wiite Fatimata Zahra bintu Muhammadu
bin Abdullah Abdul Mudallab Hatimin Abdou Manaf Usay Kilabu Murratu Kabu Luay Ghalib Firi Malik Nadri Kinanata Huzaymata Mudrikata Ilyas Mudar Nizar Madi Atanan Mbimi Zeynil Abidini Mbimi Nenema Witeka Lalla Aïssa bint Seydina Mawlana Ubbu Rabbani Sarif Ayyub Tidjani ibn Seydina Mawlana Allal Tidjani ibn Seydina Mawlana Ahmad Ammar Tidjani ibn Seydina Mawlana Mahamadul Habib Tidjani o woni Mahamadul Habib mawɗo o ko ɓi Ibbul Maktoum Cheikhna Ahmad Tidjani mbimi kanko ko deku kanko Zeynil Abidini wi makko e ba makko fote Cheikh Tidjani so welama o wi ba makko kaw so welama o wi nene makko gorgol sabu wi makko e ba makko ɓiɓɓe baba est ce que nde woni ngol ɓoggol yo noon mbaɗɗo stop kono Abdoul le won sirlu goɗɗo kadi juural ngal ɓeydanma hen tawi ko sirlu mo ɓuuri hoosinde o itto tottumo gongo kala ɗum mo ko laaɓat sirru o komo joguino feggere nde woni e junngo makko feggere nde won ko sirru winda heen o noddi Mamoudou o totti ɗum kaalis o wi o ya peesoye gal o wi oɗo noon joni ko waɗi koɗo hol bayla mo kooriɗa ɗo tafanma sirru gonɗo e feggeram nde nden feggere nde mbimi mbeɗo joguiɗo sehilam giƴam goto no wiye Mamadou Guissé on de mbeɗa andi so yii ko woni koye feggere ma nde timtima hen mbiɗa sikki no wawi wadde hono ɗum nden Mamadou Guissé tafata ko marché gonɗo ɗon ɗo tali ikkotaf mo mbiyata ɗo marché Kérimil gonɗo ikkotaf ko ɗon ganduɗa ha hande sukaɓe way luɓeɗa ɗum nan ɗon wiite Aliou Thiamel witeɓe Babo Sy en aɗa andi ko ɗon goni Baba Madjurde ko ɗon ɓe tafata gandi witeɓe Mamoudou en ko ɗon tafata Mamoudou ganduɗa ko ɗon woni kanko ganduɗa Aliou Thiamel ko ɗon goni witeɓe Bouy en ko ɗon goni Baylal Gueye en ko ɗon goni ɗum ɗon Allah hoddiri nden kaalis o nawama toon no yaade feggere Zeynil Abidini holi ɗum Mamadou Soka timti ha ɓooyi tawi forma feggere nde tiimi he ko sinna ko to hono hatemere helade nde e feggere Zeynil Abidini waɗi hono ɗum ha nandi ga adde fekke ɗe holi Zeyni ƴeewi tawi ala hen ɗo diwi bel holle o bayla ɗum wonno ko tottunomi ko e bawɗe Allah no mofti ɗum jogitari ɗum ko mawɗa buɗo tan ko noon wiite Alhaji Abdoulaye Mamadou Mariame Cheikhou ma ko joom dokke ko ligguinowo mumunteji kaldowo jinneji jaɓanaɗo kono elle won jinne meeɗi janfade mo molti caggal jignaɗo makko goko o so tawi yiiɗi waddude mu on ko hebde ɗum no yiɗirni bon ɗum waɗi stop seeɗa